pullo so jamdi taƴori jamde jam ñallawal pullo gila fulɓe kewani so Hamidou Ifra dama Sadio Doɓali keɗoɗa jaɓi Sékou Abba pullo so ɓe mbiya Sékou andal Sékou muñal Sékou ay Sékou arsugu Sékou mo seytale ƴoññali nde taw noon golle gadoto haala kono wallahi ko haala sakitto golle noddi Diallo Alassane Yero jaari baccaka bamo ndiyam saɗi sode weɓiru fe samba mo ñalade wawa noddirteɗo sampenda noto pullo Diallo so Amadou Abbas Souleymani Dempole lon gorko pullo mi yejjitani ɗum nde tawno yidde wonde nde fodde wonde nde e hande wonde nde kala wonde gotol tan fofto ɓuuri so Abdoul Oumar Harouna Moutel pullo péri ando Moussa Moudi Hamma Samballa doga kor ka ido samba ido ñaabina fulɓe fernoɓe ndema teddini gaynaka nayyi aduna ko ñalade tan pambaɗo jehen Makka jehen Madina ko Allah ƴeewoyte ala to Allah ala ko ɗo wonto Allah ɓuuri ɓadade pullo so nan noddi Bari Alassane Demba Selli gorko cuuti gorel sawaɗi jomen jaaje pullo mo wasani ñalade gorko pullo mo bonnani leydi Ivoire yejitani Boubou Yero Malal hay sa Allah goto nde taw noon aduna ko ñalade tan Hamidou Ifra dama Sadio Doɓali Samba Birugi pullo so albarka ñalade huto jogo wawa sawro waɗo min koolo ha jippo fundudano pullo jooɗo elgitare naare jenga fiyabuji he jallumbina lanaji no leydi bungoɓi Samba yarani koɓe yara kolse gaydimaɗi noddi baji ɓi woldu bohum duɗo kawel pullo Malal somdade birom bungu Ifira ajiratu Aissata bohum dañ jammolel pullo dañƴo jam jaɓire ndede jammo bila ko ɓooyi bambaɗo golle gadoto haala kono wallahi ko haala sakitto golle bambaɗo noddi Moɗeri Side jalañage ñawda ñalani noddi Li Harouna Samba jaredi haɓetake haalata monko saftata sirluɓiɓe ñamakalaje ñagotoɓe lido buso ɗon tawɗen Li e Issa Samba jaredi e wondude Li Kalidou Samba en jejjitani ɗum lido buso albarka ñande hersinaki bambaɗo ɗon tawɗen Li Bakary Amadou Aliou e wondude Li Moussa Abdoullahi golle gadoto haala kono ko haala sakitto golle en tawi ɗon Billal Birama jinere ɓe wastaka ngaari wano Li Hafsatou Samba jarede wonani ngari mayali lamdam wona wala kana wona mbabba fedde debbo pullo jomnale ne wiye yidde nan jeewal Li Moussa Amadou Aliou jom wuro sella konngol bambaɗo ko golle gadoto haala kono ko haala sakitto golle Li julde Samba jaredi kadi en jejjitani ɗum Billal Birama jinere ɓe wastatake ngaari ngeɗoɓe sewa korlal Moussa Latale Abba Diawruje naɗo ɗon tawde Li Abou Kawel bambaɗo ba Hammadi Siré gorko jalaɗo mo lumbani ligue wasani gaybuneji albarka pulagu wan Moussa Yaya Dahiru albarka ñande hersinaki bambaɗo ba Demba Dawda Samba noddirteɗo Dempana golle tan gadoto haala kono wallahi ko haala sakitto golle yidde wonde nde e fodde wonde nde e hande wonde nde kala wonde gotol tan fofta ɓuuri baali Yero Malal nan noddi ba Hammadi Yero Gogga noddirteɗo Hammadi Mukonoto pullo ba jamdi taƴori jamde jam ñallawala ba Dembel Gagnaɗo en jejjitani ɗum ko tuɓel dogo selba bantubaji mawɗi sakal lowtoɗo e galladi bandu men kono albarka Samba Sy Baccal Fayida Samba mo wona Samba Joko Pade o ɗon tawmi ba Alassane mbiyatmi secrétaire général gorko pullo mo bonnane Gabou Hamad Sada jejjitani Boubou Yero Malal Diallo Pa Bocar Amadou Boubou Dado Moussa Oumar Yero Samba Dia e jam coori caɓilam cokko ndegan daɓɓiri ƴettanteni kosam to péri Anta Moussa Moudi Hamad Samballa doga korka Samba ilo ñaabino Diallo Samba Hamadi Makka Bocar Amadou Boubou Dado Diallo Cone Modi Bocar Amadou Boubou Dado e wondude Diallo Samba Modi Oumar Bocar Amadou Boubou Dado Diallo Baydi Samba Oumar Bocar Amadou Boubou Dado Moussa Oumar Yero Samba Diaje Diallo Hammadi Samba Diata pullo Diallo e wondude Diallo Ama Samba Diata Diallo Demba Beydari Hamadi Makka Cilel Demba e Dunga Danga Tali Demba Mboyata Nawarani golle tan gadoto haala kono ko haala sakitto golle
jallo sile hama jambelo gorko pullo kadi mi yejitani ɗum baali yero malal weli tan ko wawde so Hamidou Ifra tama Sadio Doɓale yimɓe ma e yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e banda en kala beltinama e banda he baali yero malal nde taw noon weli tan ko wawde albarka manda ujunnaje nogas immade kongo Pontinoir yotade boñi wambaɓe ñande le 10 8 mois 2020 so dimo waɗi watti tawata kono wawi ko waɗata ko so dimo waɗi watti tawanni misano ko wanno ko golle gaddoto haala kono ko haala sakkitto golle baali yero malal noddi bari Samba Goudia ulal belal baba jam yene maliki jaaje bunge jakiri bari hammadi tinaɗo ɓi tinaɗo yidde wonde nde e fodde wonde nde e hande wonde nde kala wonde gotol tan fofta ɓuuri noddi de yero Demba Samba Idi Mamadou Amadou atu jongi noddirteɗo yero Demba Galonoto pullode jajibi Moutar Malik Moutar oto jaw dalle biran soway ɓuuro guelaji Alpha Kay Mamoudou jama Saydou Dioli o gorko pullum yejitani ɗum e Alassane Samba jombo Oumar koto cuuti gorel sawadi jomen jaaji so e Hamidou Ifra tama Sadio Doɓale tawɓe dowla gila hanki ɓe ko ɓen tan woni daroɓe dowla ɓe tawani dowla donani cattani ɓe kala ko dañi wota bambaɗo darto en hay tamma so dartine heɓata pullo albarka ñalani woni noddi Diawo Samba Issa ɗo wel Saydou Hanti Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi Diawo Diawo Abdoulaye ɓuuɗi lowel Saydou Hanti Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi Diawo Adama ɓuuɗi lowel Saydou Hanti Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi moƴƴo Kadija Hammadi Ousmane Diawo Samba ɓuuɗi lowel Saydou Hanti Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi Diawo Bokar goɗɗel lowel Saydou Hanti Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi aduna ko ñalade tan baali yero malal Touré Abdoulidi Demba Sidiki kadi mi yejitani ɗum kono albarka ndongo Abdoulaye Samba Diago Hammadi tinaɗo ɓi tinaɗo Diallo Oumar Mamadou pullo Diallo gorko pullo mo bonnane namarel beeli lele yejitani buubu yero malal Diallo ceerno Modi Coumba Aset gorko pullo mo bonnane petel jegues aduna ko ñalade yidde wonde nde e fodde wonde nde e hande wonde nde kala wonde gotol tan fofta ɓuuri so Hamidou Ifra tama Sadio Doɓale yimɓe ma e yiɗɓe ma dendagal ɗi Diaw debbo pullo hen gorko pullo hen wona heɗo banno wona welto walla bona heɗo inde mane haale na welto kamɓe kala ɓe beltinama noddi Mboɗeri Sidé Jalañague ñawda ñalade pullo bawɗo fiyande gaynaka o noddi Ba Mamadou Bocar Samba Isago gorko deni yanke kandu mo bonnane gurel bokkina ela yejitani buubu yero malal albarka mbaragu ngaari e dokkal tatiji ɗiɗi dawoji koye noddirteɗi oro albarka e julde taske ujunnaje nogas mbuɗu buubu yero malal jooɗa jawdi laye weli tan ko wawde bambaɗo albarka pulagu ɗon tawɗen so Saydou Alpha Guedda so Demba Dammoji Thilel Demba e ɗuga daga tali Demba mboyata naworani so Houleya Dammoji kadi en jejitani ɗum li Oumar Daouda e wondude li Saydou Daouda ɗon tawɗen Diallo Daouda Abou Soule albarka ñande gurel bokkina e la bambaɗo aduna ko ñalade so Garba Demba Massoule e wondude so Modi Demba Massoule albarka ñande weenu Doro Diallo Dembourou Diadje hamay gorko kana radio kanno mo wona kan tara o pullo Diallo Hammadiya Maccoki en jejitani ɗum Diallo Demba Abdoulaye Kekere pullo so jamde taƴori jamde jam ñalla wala gorko de kolenajo moƴƴo aduna ko ñalade Diallo Issa Modi gorko pullo dabbo darde mo raɓiɗani hakkille Diallo dabbo darde ko tungo pullo ala e darde sa e mum lawol weli tan ko wawde baali yero malal kule kam kerse kam mulata dimo hersata dimo ko min mbimi wonan so dimo woni nane so dimo woni yiye so neɗɗo towani tan wona Allah tuɓi ɗum pullo albarka ñalade pullo so jawdalle biran so way ɓuuro guelaji Alpha Kay Mamoudou demmo yeri haara kartaji bagiji ne weli laade condi jawɓe mbaɗe mbattoɓe mbalda e ñamade woɓɓe fulɓe jarli nando gueloɗi kono ko dimadi nando ñiiɓe ɓe daroɓe looɓe dicoɓe pella felloɓe goni fiɗoɓe kono ko fiɗoɓe goni waroɓe so Hamidou Ifra tama Sadio Doɓale Samba Birugi moƴƴo yumma e baba moƴƴo e hoddiɓe mum moƴƴo ɓiɓɓe ñama kalaje ñagotoɓe moƴƴo buubu yero malal kulle aduna cantodirat tan woni ɓurde so neɗɗo wuuri tan yo ɓurde bandumen ɓe bambaɗo ɗum dam madam no ɓuɗina foore hoorema e
ene woodi nafoore yero malalen ene woodi nafoore kadi ɓiɓɓe ñama kalaje ñaagoto albarka pulago so albarka ndimago albarka andore munde sabi so ta taƴi tatila taƴi joyi jaɗe ndimagu gotal yane hoore bandiɗo so ndimagu lattinima jokollo tullinima arɗo barminama arani warama pullo kala tawaɗare taƴa ɓutaɗe jawɗa jote ɗe weli tan ko wawta koni tan woni ɓurdu pullo albarka pulago pullo so